no jaggiree ɗum woy woy o wi ko hemma o wi min komi ñamɗo ha ɓurtinmi komi ɓettiɗo wiyetede min komi ɓurtinɗo o wi he daw ko hawni o ɓooyani kadi omo yaade o yaltani wuuro ngo o fotte goɗɗo no haaƴaleri ɗum o ɓayya yoy o wi ko wonduɗa o wi min komi heyɗaɗo ɗe balɗe nangam mi ñamani ha tawi ko wonno yaltirde omo ndaara tem holko joori haalde holko jogori windude taw ɗum so windi ɗum wona waynare nde o waynori leñol mouhammad sallah sallam nden deftere taw ɓiɓɓe julɓe no jangga ɗum nden deftere nde wiye an nadariyat ko deftere serde nde weeɓani kala wona almuɗo kala wawi ɗum minen min luwayno deftere nde lewru taw aɗa wawi yobde ɗum kono a wawa hebde coggu mayre o windi deftere nde o fuɗɗori ko hadis rasulullah sa sallam irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama onon yurmoɗe wonɓe e leydi samorɓe ɓen yo yurmo ɓe samorani ɓen yurmoɗe so on waɗini tan allah wonɗo dow asman o yurmo on deftere hawnide yo allah yoɓmo anduɓe leñol nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam nden noon ko ɗum woni ɗum korka ko ɗum woni ko gollata e nder meɗen heyɗen ɗomɗen won hodduɓe ɗum ɓe serani ɗum ɗo ko noon kono wona faanditare korka ko faandita hen tan koyen heyɗu yen ɗom ɗum e nder balɗe nogas e jeenayyi gasi acca mo kala artata wonno ala wona ɗum ko stage ko entraînement ko wattude militaire o ƴetta nawa e ka yo won toon balɗe 5 walla balɗe 10 walla lewru walla lebbi tati omo toon e entraînement won ko wona jangguinede toon soko fetel omo jangguine toon soko diwal omo jangguine toon e ɗiɗon e ɗum ɗum an noon e nder balɗe nogas e jeenayyi ko wonɗoɗa jangguinede ko ya heyɗoya ɗom ɗum anda heyɗude no woodi ɗom ɗum no woodi wallu ko ɗum ɗo wonno sababu ko ɗum ɗo wona sababu wonno sababu wona ya heyɗoya ɗom ɗum tan haaɗi ɗum ala sabu allah wi si en hoori en gayni aayo ko gayniri aayo ko la'allakum tattaqun so on waɗini tan ko woni kulol allah on heɓay ɗum kulol allah firtani neɗɗo o so dari fof no signude ala kulol allah woni al imtisalu awamirillah waccinabu nawahi kulol allah ko a waɗay ko allah wi kon acca ko allah wi kon ko wi ko wat ko wiya ɗacca ko ɗacca ɗum woni a huuɗi allah wona to haala fof aɗa woya walla aɗa yurminkiɗo ɗum woni kulol ala nden noon ɓayti a ƴetti oɗo entraînement e nder balɗe nogas e jeenayyi a foti wawde hankkadi wawde wallude mo samorɗa on yo allah waɗan en ɗum noon ɗum wadde e nder khutba o namnal gotal ari e ngal wiya beela kulol allah darta e julɗo tan ko e nder balɗe lewru korka beela ko ɗo tan ko e nder lewru korka ndu tan so gasi sabu e nder lewru korka ndu sa hoori neɗɗo sa addinima du ko wiya ala miɗo mooli allah sabu komi horɗo so neɗɗo wima ari hen to wiya miɗo mooli allah sabu komi horɗo mi wahata kala to allah añi mi yahata komi horɗo kala konguɗi allah añi mi haalata sabu komi horɗo nden no wayno se en faami haala kal nden kulol allah ngol mata koye nder korkata so korka gasina hankkadi gasi nden ɓayti gasi ari hen to ko allah añi to yay bisimilla yen ɓayti mi horani haal ko boni ko e yen ɓayti mi horani beela ko ɗum ɗo korka wonno dartude anduɓe wi no heewi e meɗen so korka darima ɓe ƴetta jikku annabaɓe ɓe ƴetta jikku waliyaɓe allah hankkadi no yiiɗaɓe foof ko kamɓe kurusaji mabɓe kamɓe alqouran to dente diine eɓe toon kono so gasi tan ɓe waɗi ŋayil ɓe feeyi e ko allah añi wa tahaddu hududallah to allah wino yo haade ɓe fiya ŋayil ɓe yawta ko allah wino yo wata haale ɓe watta haalde ko allah wino wata golle ɓe watta gollude ɗum noon fuɗɗi ha e ñalawma hande o noon fuɗɗi e ñalawma hande o hande wiyama kandi o julde pelle ɗo dari cotisation hewɗo no waɗa waɗira tan ko masiyatullah ko wopude allah waɗira tan ko hande kam ɓayti en gayni e korka nosen waɗen ko allah yiiɗi en waɗay ko allah yiiɗa en waɗay beela ko ɗum ɗo hoorirano yo allah dandu en noon ha yeehi eɓe janggani ɓen ɓe anda diine l'islam ɓe wi mataw julɓe ɓen ko e korka tan ko allah harmini ko haaɗi so korka gasi tan hankkadi ko allah harmini ko daguima ɓe anda ɓen yeehi ha watti wiide ni julɓe
mataw julɓe ɓe mataw ko Allah haɗi kon koye nder lewru korka tan so korka ka maayi tan hankkadi Allah haɗani e batte woɓɓe heeɓi ande panda koɓe yiiɗi yoɓe wat yo Allah dandine ɗum noon yettore wodani Allah caggal mawninde Allah e teddinde Allah e yettude Allah enen ɓeɗo fof jaɓɓore nden ndeɗo julde e gollude golleji moƴƴi yo korka meɗen won ha hande yo korka meɗen continira e haalde ko boni yo korka men contine e haalde ko boni yo korka men contine e haalde ko boni e hoore hen yo korka men contine e haalde ko boni hettoɗe ko haalmi ko yo korka men contine e haalde ko boni wata hay goto haal ko boni maate on nanani Maryam nde yeeha o jibinoy to ladde ɓinguel makko ngel wiyagel Isa ngel o wonde omo jaaki omo ara e lawol omo jaaki o wi honno wiyami min kañum mi waat ɗum ɓuuri moƴƴidam Allah waɗi makko ilhamu wi sa yeehi wi an deƴƴu tan wiɓe inni nadartu birrahmani sawman sa yeehi wiyaɓe min miɗo aadani Allah miɗo hoori e haala mi haaldata e goto kala yiɗɗo andude ngel ɗo ɓinguel yo nanno ngel wata namnoma min mi aadani hande Allah mi haaldata e goto sawmu firti ko al imsak korka firti ko jaggitade enen fof jaggitoɗen e gollude ko boni walla wonani wimi mbo kala e meɗen yo hoor e ko boni yo kala e meɗen yo hoor e haalde ko boni yo balɗe meɗen timmir ni yo Allah wallir en ɗum noon ni jomiraɗo wino alquran an julɗo retteret ala e dewal Allah ade wi Allah tan ha heeɓi duuɓi naggam accir noon ala ɗum ala Allah wi wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin fanni aɗa wuuri aɗa foof aɗa way Allah ko Allah wi ko berkattandema a waɗay ko Allah haɗi ko a woppat wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun ko ɗum ɗo wonno khutba arwande o khutba ɗimmo ko yen andu diine mo wonɗen o ko diine mo andanɗa hoorema jaɓanani hay goto diine l'islam jaɓanani hay goto neɗɗo wuura gurdam personnel interpersonnel diine l'islam no sali ɗum ko hoorema tan a yeyi neɗɗo taw neɗɗo o ko anani o wondire ma tan ko so hebde ma goɗɗum so natti wedde ma goɗɗum weddi kam a ladde ɗum wona diine on weccodiray a tottay o tottuma o tottuma kono a ñande fo ya totte ni honde tottata diine l'islam wona noon ɗum addi diine l'islam eldi fof e tottere hay mo ala coggu askal fodde ko askini ko o wima ya tot sabu ko tottugol tan wawata jilli neɗɗo so wima yiiɗam ala e ma haaju an ñande fof woni ko ittoya e poche ma tottama so ɓooyi tan o notata so ɓooyi tan o ara ema ko noon alhaali o wayi diine l'islam ar eno elta en e tottere sabu so wiyama asakal waɗɗingal ngal koma neɗɗo heɓa to banggue nayyi kolce capantati woni meɗen wuroɓe ha maayi heɓata hay kolce nayyi nde honde ɓen tottata so tawi wiyama guesa mama hitande fof mama yaltina 5 kilos 5,50 so fuɗɗa yaltinde asakal nden woɓɓe wuura ha maayi guesel muɗum yaltinta ɗum yalde gonta yaltin asakal gaw wa hakaza ko noon diine l'islam noon ari ɓaydi ngala asakal ko towgal ɗum ko agniya ko alɗuɓɓen waɗana enen ɗala e batten Allah wi mi addanay on jamanu mo ononne kadi on waɗay saabu wata heddoɗe tan e tottede ononne kadi wooday ñalawma arɗo totton on tottugol noon woni muddo korka enen fof tottiren tottana mi tottuma no dagi muddam wima hadden famodiren muddoma ngo addanam mi addanma minne mi itta muddam ngo mi tottuma no dagi saabu ko yo won tottodiral tan yo Allah waɗan en ɗum noon diine l'islam ari no elta enen ɗum saabu nilaaɗo Allah sallah sallam wino inna fil mali haqqan siwa zakat jawdi no jogui haqqeji goɗɗi ko wona asakal ngal tan koɗo moƴƴo heɓa ɗum teddina ɗum koye dewal Allah wonno koye sunna nilaaɗo Allah sallam saabu teddinde koɗo koye sunna nilaaɗo Allah sallah sallam nilaaɗo wi man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa kala gomɗinɗo Allah ina gomɗi ñande yawmal qiyama sa heeɓi koɗo teddin ɗum no way fof teddinmo teddugal koye sifa julɗo wona neɗɗo teddinina min teddini ɗum ala onon koye yettodirɓe mbo a anda o hay sa yimo jaɓɓomo teddinmo ɗum koye sifa diine l'islam tawa ɗum addinilaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o farli e meɗen o oɗo ñalawma
yaltinte muddoji korka ɗi noon annduɓe sahabaɓe rasulullahi sallallah alih w sallam ɓe haali hen gueɗe hewɗe enen noon en suɓi e haala kan abdallah ibnu abbas ko ɓi baayi makko ko sehil nilaɗo allah sa sallam ko cukalel wonno kono nilaɗo no yiiɗimo saabu nde o jibinte hawri tawi nilaɗo allah sa sallam nilama ko miñi ko ɓi baayi makko nde o jibina ɓe teddini nilaɗo ɓi baayi ma allah yeeɗi ɗum ɓinguel gorel nilaɗo dogi ari ndegel loota tan o ƴettingel o harti hunduko makko ha heewi o tutti e nder hunduko cukalel ngel ɗon o wi allahuma faqihu fi din wa allimu tawil an allah andingel ɗo cukalel diine allah kadi ya faamingel firo alquran kala firɗo alquran rewi laawol andu ko ƴoogi ko e bagal ibnu abbas oɗon noon wi ko nilaɗo allah sallallah alih w sallam farli muddo korka e meɗen o waɗiri ɗum ko pour ha bakkatuji wonnoɗi e men ɗi perkiɗɗe ɗe wannoɗen e nder lewru korka sen yaltini tan allah loota ɗin bakkatuji wasata joɗɗa e mbatu taw goɗɗo no haalede toon aɗa welti e haala kan weltadema e haala janana tan koye bakkat tawa ɓaydi ko wona ɗo haalede ko wona ɗo ñeede haalaka aɗa nunnude noon haalaka aɗa haalde haalaka aɗa welti e kan haala onon fof ko hen tawe ɗon andi bonɗo o nde o haalata ko boni yimɓe ne jooɗi no heeɗi ko bonɗo kono ɓuuri bondemo ko heeɗi ɗen saabu kam nde o fuɗɗi haala bonka fof so immima yeeyi est ce que o konti e haala nden ko kamɓe ɓuuri bonde min mi haalani min kam hajam alay kono aɗa udditi nowru ma aɗa heeɗi allah wi inna sam'a wal basara wal fuada kullu haulai kana inda rabbika mas'ula ɗeɗo terɗe fof allah tagiri ɗum e ma koɗe responsable ñande yawmal qiyama ɗe nannete hokkode golluno nowru ko nande woni golle mum koyngal ko yaade woni golle mum yitere ko yiide woni golle mum ɗum ɗo fof ko namdete yo allah jaɓan en noon yettore woodani allah ko ɗum ɗo nde ɗo fodde wawɗen haalde e pulaar e jonde nde sabu e ɓooyama jooɗede ɓooyama ɗaminade julde nden tardinno julde nde ko korɗo allah ruttiɗo e ñaagui allah yo allah yurmomo yaafomo yo allah waddumo e ɗaccaɓe yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo barke makko yo heddo e leñol makko yo allah yurmoromo saabu ñalawma hande o mi jaahi rasulullah sa sallam dental ngal ɗaccakke guila e maire o ha e jowuro ha e almuɓe wuuro ngol foof mi ñaagui on yaafuye saabu julde nde en tardini ɗum tardinirmi ɗum noon wona weledemi ko saabu oɗo wajibi wonnoɗo e meɗen wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh